nawna shelli thérapie bene salmina no ko kawno ngenderadna sko ɗum Allah moyi rabbu samawati wal ardi en aray sendode yoga e toɓɓe ka bimbiɗo. Merci à tout le monde. No woodi bana adama fof fuɗɗotoɗo gurdam makko ɗan ko duwa famude, mana no woodi piiji tawde hino moƴƴi ka andaɗi atto a fokkitande gurdam maɗa aventure ɗaɓɓere jawdi je ne sais pas an ko woni ko faalaɗa. No woodi piiji si tawi a faamali ɗi a artata aduna. No woodi piiji si a faamali a mooɓanay ayɓe maɓe, wona aduna heɓata na akira fiw. en ara yewten fi majji hande. Sonja wonɗo e yimɓe ɓen, sadi ko sonja mo ɓe remi, sadi ɓe remu sonja on ha ɓe gayni ka soñugol ɓe fuɗɗo wullitade. men no metti faamude nde wonnoɓe fokkitan piiji ɗin tawata no woodi ko ɓe andali. ayi ɓuranam wima ikra, ɓuranam fof ko ɗum ɗo nelaɗo atti nande ikra. inni mi anda mi wata jangude ikra. kono ɓay tun en ƴetti diina yimɓe a wata famude diina kan e fe yimɓe ɓe jaduna mo kala kono famir diina kan no yottinirta. si a faama e diina kan, go a janga e diina kan ka ɗengal ma, ɗiɗi jangana hoore ma, par ce que lettre on ko fima na fi nawna selli de. si nawna selli yewtima ɗo fi diina kono min mi famiri no ko honno mi famirta diina ka. si miɗa jangude qur'ana mi yiito to woni, min si miɗa jangude qur'ana mi yiito to woni. donc an kadi jangu qur'ana on fi a yiito, mais buy jangay qur'ana on fi yo yi aduna on. ɓe yiya jangata qur'ana nde fi yo ɓe yiito. c'est pour cela ils ont toutes sortes de définitions erronées. jonno may no woodi miijoji, il y a de ces pensées, ya duwa ka miijade fimo no. no woodi miijoji tati rento e majji. ɗi miijoji ɗo no feetini buy, no dogini buy, no sansantini buy. nawna shelli aray hande feƴƴitanede. merci ma soeur Aïssata Sidiba. Youssouf, merci depuis UK. voilà. no tawa e ɗin miijoji, miijagol fi basal rento e mum. no tawa e ɗin miijoji, miijagol fi neɗɗo toñuɗoma wattan hakkil. no tawa e ɗin miijoji ko jelu luttani lanka aduna ɗo. quand est-ce je vais mourir? méfie-toi de ces trois pensées. ko ɗum woni hadde anda hiɗa mari, ko ɗum woni hadde anda tu as une belle femme, tu as un beau gosse à côté de toi, tu as des jolis enfants, tu as des caisses. merci Abdoulaye Ba. miijoji tati wonma ƴakkude. ko ɗi miijoji tati ɗo buminɗinta gurdam maɗa. voilà, partagez le live. merci Tidjalo, partagez le live. yaw ka qur'ana taw Allah no yewti fi majji. Sheitan
no hulɓinirde on pauvreté basal aya si a jangali wota hulu basal si a jannaka fewtu e basal ngal ko école si a jannaka ɗum a fiinaka ɗum nene ma warete ɓen ma warete bandiraɓe ma ɓe warete wartoɗa hara andani hara kamɓe kadi wona ɗum woni anndi e maɓɓe kulol basal kulol basal ɓeyday ande kulol basal waray ɗaɗi kulol basal jasinayi bani adama kulol basal waɗay goɗɗo o sakko hoore makko kaw duwaka sakkade hoore makko wona mere ɓe falaka on yiwde Angola wona mere ɓe falaka ma yiwde Liberia na mere ɓe falaka ma yiwde Sierra Leone na mere ɓe falaka ma yiwde Central na mere ɓe falaka ma yiwde Belgique et France parce que ɓe yii e ma hiɗa huli ko wiyete ko basal goto yiɗa wondude e neɗɗo hulɗo ko wiyete basal ko neɗɗo jasuɗo hulata basal fijirtake si a fama ɗum a artata aduna parce que gonɗum Allah wiyen antum fugara ha maya fa wasuɗuɗo tu es toujours dans le besoin donc gonɗum goɗɗo hulɓinira e maɗum tu resteras toujours pauvre donc pensez à ça sincèrement tu resteras toujours pauvre l'essentiel c'est de se mettre au boulot yondinoro ɓere ko woni heɓude ko woɗɗintina wonki monkin e taafuyagal e jasere yagal e toragol e ñamugol ko gollana mais ko a baaso ha ñande mayɗa ko ɗum hulanta ɗum na basal ngal duwaɗa hulde ko ɗum duwaɗa hulde ko ɗum ɗo duwaɗa hulde ƴettugo juuɗe maɗen sokka ka nder reedu ma faalegol ɓuri ko woni heɓude ko miile ko ɗum ɗo duwaɗa hulde ƴettugol juuɗe maɗen na daga nder jiifa miiɗa habbi hulu ɗum ɗon faalegol ɓuri arsike mum on hulu ɗum kadi wiigol wonay wakare ko min wonata bantangi hoɗon on ko min hajjinta ko min faggata sappo e jarata lampu gerto wi hulu wongol lampu gerto a huli basal a dogi basal ko nun tawoyɗa ko facture des factures et des factures, des factures et des factures, des factures et des factures. Ça y est, moi même be hebuno balde e cellal be wadu ngurdam mabbe dan ils n'ont pas besoin de payer des factures. Non non non. Be wadi ngurdam mabbe dan ka tawata gorko be créer territoire mum na to Fuuta Jallo e ngandano ko wonno location ko dum wiyete go e dim tawa hida jogi territoire ma mbawa helli fede boy Fuuta Jallo sa helli fanoma a créer territoire ma kile nodde ballal nodde kaygorru mandu mante yalta ka galle ma mabe si hajma yani e jombugol automatiquement bengu heboto hara lakkere wadali son jafu salato awu son jafu salato landete nage tawi ɗum ɗo heɓoto jawdi cara jawdi nono yaɓe pasa woɓɓe ko compleji ɗiɗi ɗowtitaka mawdi mum mi Allah no waɗi barke jouriyaji maɓɓe fof hande
non na bartirara woɓɓe wurna ko jemma naɓete sutura ko kalisi non mais ɓe wuuru ha ɓe maayi e diman kaako goɗɗo jiiɓaali ɓe docteur jo jiiɓaali ɓe avocat jo jiiɓaali ɓe aduna on jiiɓaali ɓe par ce que ɓe hulano basal hiɓe andi bana adama ko waasi ɗuɗo c'est suffisant ko nuulanta basal a heɓata ha maaya ñande o iɗa toñi ñande o tu es dans l'eau besoin e ko nu wartantoɗa ko nu natata e deal e prostitution escroquerie na do fima an non c'est pas pour toi miɗa andi wona fima an ko parce que hiɗa hulɓinira basa ay Allah ko ɗo wiye sheitan no hulɓinirde on basal jonna ɓe nayi toon sheitan ko jinna haaju jinna e mbuuɗi haaju jinna e mbuuɗi haaju jinna e hulɓingol ma fi basal ɓeyna sheitan wiya jinna ɓeyna sheitan wiya iblisa adina kopi sheitan no hulɓinirde on basal alo assalamu aleykum aleykum salam e fiɗa andi wona bena wona hajje wona tere wona foin ɓernde maɗa waɗa kuk assalamu aleykum aleykum andi gore maɗa andi gore ma ardiɗo andi go jon noon ki e cheytan comme non cheytan ɓe landike ma siɗa selli ɓe landike ma sa heɓi ko irtora ɓe landike ma siɗa juulude siɗa jangude ɓe landike ma siɗa formade ɓeydoɗa e métier ɓe landike ma ko honde tuma artata ɓe wayrima yiwde honde tuma artata la ilaha illallah muhammadu rasulullah ɗum wiyete cannibal ɗum wiyete ñanne eyi kala ko ɓuttinantama an ɓuttinan ɗum betetertoɗa ɗum totta haqqe wonɗo hakkunde mon on partagez merci Barirama ma soeur partagez Abdullah bin Bachir merci Oumou Diallo voilà hino miijagol fi pauvreté addantama sina pauvreté addantama si c'est pas des inquiétudes inutiles a wonay machine tu deviendras une machine qui crée des problèmes qui n'existent pas miɗa gera mi ala nanade ko jinna jekkila mi moccoto e bappa na solution on ɗo ko ya ɗaɓɓitu ko ya ɗaɓɓitu ko honnuge miijo ari e ma kombo yewti e noru ma tawa iɗa waɗi pere taƴitugol ndi jaaredi ɗan ndiyam kiyete la mais kanko e mo andi basal moƴƴame o yahaɗi il a passé toute sa jeunesse toute sa vie o yahaɗi il n'a même pas essayé pourquoi mais il faut se poser ce genre de questions wakkile o noon kadi gooto yaha heɓo lampo gertoru ko haɗi kanko o yaha goɗɗo ayanta hoore mo moƴƴere wota sikkude ko giggo waɗi si hokkitiraɗa angula si giggo waɗi si hokkitiraɗa yarom na giggol ko ɓay ko an woni koyɗe maɓɓe ɗen e juuɗe maɓɓe par ce que ɓe ala juuɗe ɓe ala koyɗe kamɓe juuɗe maɓɓe ɗen na gollooɗe ko barkinorteɗe koyɗe maɓɓe ɗen ko barkinorteɗe non nani mawɓe ɓe wurirno o nani
dimanka mengum e ngoccano dum koko gollana. La liberté ça se travaille. On a ngi Sonko wi je préfère la liberté. Non, tu dois travailler pour ça. Il y a un prix pour ça. Il y a un prix pour ça. Merci Diallo Youssouf. Donc, au lieu d'avoir peur de la pauvreté, hulugol wongol baaso huli ronkugo wongol hoorema non hulbini de hulugol baasal e perdugol hoore mum gonno hulbini lampo gerto no ɗaɓɓatoɓe e inɗe artata nawi ko lampo gerto artata aduna ɓe huttete ga ɓe hutte ton artata aduna a artata aduna a wondata e ɓengure ma nden aduna nawi ko lampo gerto nawi an basal ko ɗum haɓata les combattants de la pauvreté menen comme non men yaltinay basal men waɗa bappa tawgol tum a foofay andaka ndu hendu yota ko a yaro wana moƴƴinta usine mum ala ko a ñaamo usine mum ala may deya yo appo no yoni basal c'est toujours dans le besoin. Toujours tu auras des problèmes à résoudre. Tu ne seras jamais satisfait sonara Allah walle hebuda iman tawhid spiritualité sinanum. C'est faux. C'est faux. Be warbete tout. Pajang di mundung wata jabu miji tagol et fait on tourne là. Oui, c'est vrai. On ne va pas disqualifier ça. We are not going to deny that injustice. Yang ala yaw de yedden togne moja. Togne don doa. Lettere yoke ko togne kon. Mais ça sert à quoi? De penser à lui. Andi kanko togne ma miji tagol don fi makko ida tognude horema parce que fait c'est très très dangereux. Ha maya tonya accata hore lendi goddo tonya e dungo hida tognude hida tognere. Il faut comprendre le jeu, c'est tout. Fi wonno miijitagol fi ko toña mi jokkugol miijitagol ɗum ça brise le corps, ça augmente la colère, la rage. Mais ɓay noon ka woni mirango ka woni ka ɗum on colère wona remede ko an woni mirango. C'est la dépression mentale. ko ɗum waɗi si yimɓe si sonnaɓe go serti e pervers e neɗɗo faasiɗijo ɓe waynodiri e makko ɓe jaɓali waɗugol thérapie. Après quelques jours, ils vont retomber dans un cauchemar, rage. Miijitagol kaɓe wonano toñede ɓe ɗofto ɓe jaɓa yalto e mum artata aduna. A wawata yiltitade reg fillitoɗa ɗum jaboɗa a wawata inno ko hunde wotere petto wodamma. C'est d'accepter ce qui s'est passé et décider cela ne va plus se répéter. Décida ɗum ɗo fillitotako hande kadi ila ɗo nawri yeeso ko ɗum ɗon marɗa ko golla. Mais dès que tu retournes dans l'ancien sa surrali ko feƴƴinɗa ko gaccata wura jogiiɗo fure yata golle. Tu as un passé qui est déjà cadavre. Gonno yirta golle hiɗa jogii fure ka jungo ma
surru ɗum heɓano yara yawdaroɗa wiya passé ma woyi en ardi ha ɗo en mba ɗum no yurmi honno en mba o sowa si yagal e nagga yagal jakka ɗum no yurmi honno daari ka rewnuɗala carrément très bien waɗon bye tu recommences une nouvelle vie un nouveau personnage kono noon kadi sa sikki a waɗa e copier ɗum waɗa no kirɗi sa sikki a waɗa e copier ɗum ina yawde kadi pooɗa wondugo parce que tu as un vide en toi. Andi les victimes ont toujours des vides en eux, manque de confiance en soi, doute, sikkitare ko ɗum gaddata oya. Il vient pour te combler. Mais c'est un vampire émotionnel. Et puis tu vas tomber dans la dépendance affective. Merci Bagine, Moussa Diallo. Bi mun nun ko bana adama reynata e miijagol mina toña a yarata yeeso fodde bana adama an tun e wonkimmake hiɗa joyiɗa marani place ha ka wonɗa ɗo ka nder ngandima goɗɗo no luwi toon suudu wala yoɓude toñunoɗoma aray hande kadi quand on tourne le Europe, tu es toujours dans son monde. Faut des nations, peuples, jama, communauté, legnol, no jodi. Yarata yes, jamais. Oui, tu dois abandonner ça. Tu commences une nouvelle vie avec de nouvelles méthodes et systèmes éducatifs. Kiɗɗum ma on wara par ce que ko kiɗɗum ma on woni pooɗude buuro on ko haala o hiɗa hooli ko weltina e kene o ko gonga adduɗo aljanna o mira faala ka fokkita o ko mene ayi ɗum no yari yeeso hande haalde o ino e jangi tamito hiɗa toñete no ɓiɗɗo gorko mi alna on ɗo goɗɗo min o nawna silli mo mi yiyata si mi waɗi en nan mi heɓali ko rama silan ko jiiɓilan hakkil mi ara miɗa huli wota taw mi wonti naafiki wota taw mi woni e zone de confort mi ala ɓeydade méchant si mi heɓali ko quelqu'un qui va m'insulter père et mère qui a envie de me détruire à la seconde. Ma mi heɓa problème mi sikka mi lutta e mo non je sais que mi wuura mi woni cadavre. Ça me fait peur. Si mi ala quelque chose qui me challenge. No ko ɗum woni adduna. Ko samma sakko. A wonata ka sammoɓe ɓen. Accata wonugol sammete mais ɗum famot ko ɗum woni hunde gurdani a wonataɗa a sammetake a sammetake kono yiɗa sammude no y a pas de vide dans ce monde sa wi a sammetake a wonata ɗon to wudda ko a fuɗɗo sammude sa wi a sakketake a fuɗɗo kono sammetake sakkotako ŋañata ko ɗuyma ɗo ko aljanna ko hombo wi'uma ɗo ko aljanna ko daru bala ko suudu nambara wiyete aduna ko hombo wi'uma ɗo ko aljanna ɗon pay ko mon ko buy gayna jangude mais ɓe yiya noon aduna o par ce que weno ɓe jangata ɓe andinaka ko woni aduna e goɗɗo weno goɗɗo jangata nanimo inna c'est nous les futurs cadres o les futurs cadres ka les futurs drogués aɗa won ko wiide ɗum an a yiyare vous êtes des futurs drogués fainéants an a yaal ɗum kadi si a nanno ɗimmoji ɗon o moye
ay kittotono goɗɗum ko juuɗe ma ɗen gollata ɗo agande jangude pour ne pas être un con un vagabond un vaudeville mais a wiyama ko fitire koko ɓe cadre ɓe yiyata ɗo personne d'entre eux ne pensait être là goto e maɓɓe habbanoki wongol ɗo goy à un moment donné ɓe memmini sabuji ni ils ont fait le travail ma ça agit qui waya jangi avec un diplôme voilà c'est ça le monde arega are ɗo gayni arega ɓe jaɓɓa we ino ɗo siko noon nu wono ko ɓuttananayma na gan na antum fuɗɗa toñede wona antum mbuɗi mum fuɗɗa jattede si on t'a frappé c'est parce que tu as ouvert la porte ko an wi nene ma ko ñande ka ko an wi kram ko batini nene ma ko ñande donc Allah utilise kram ko batini jon yo ñawnde. Il t'a arnaqué des millions et des milliards. Il t'a fait baiser des prostituées au Guinaru Deir. Tu as vu ça? Il a payé une prostituée. Il t'a fait rentrer dans la chambre. Il t'a fait baiser cette femme qui a cette maladie de IST ou quoi. Maintenant, à Wanda Moud, à Wanda Tchela. Au nom du Gorko. Il t'a fait baiser ces jeunes qui sont malades. Au Guinaru Gorko. Na mi no fala jambude cinna am fanki a debbo jomiraɗo teddungal e diina tu te fais arnaquer et je monte sur toi aussi joni non oublie tout ça. Awe anda si a toñama an kadi ɗa toñude an kadi goɗɗo no wullude indema am fanki wota miiji to pandi fi on toñuɗoma par ce que hande kadi ko on toñude hoorema en réalité kanko kan o frappi hoɓani wota miiji to fi on gorko lettuɗoma on pervers narcissique ka dewgal sa yanni yaltude ton reconstruis toi ɗaɓɓu thérapie mocco yaltintama en ko biroma wajotoma ɓe anda fi mum question réponse ɓe anda fi mum c'est pas leur domaine ko thérapie andi fi ɗum donc miijitagol ɗum ko addanayma ko rancune tooke koto e konnagu e tikkere nde ala hattode tikkere nawni nayde jonnayde ma diabète et tension et qu'on en dit voilà partagez Aïcha Satina voilà un joli nom Thierno Moussa Bari Bagine tata ɓunnum ko bana adama dowa woɗɗitade miijitagol ko duuɓi jelu hettanila les grands mathématiciens ɗum fo hiɗen mari duuɓi je ɗum miijagol ko jelu heddanima kam c'est un joli voyage wota ma ko ɗum koko waɗata et puis c'est très doux ne t'inquiète même pas landi si tawi yiɗa wuuri berɗin duuɓi ɗi wonɗa wuurde ɗo si sike essentiel sa naati miijagol ko jelu heddani mi yaha joni mi acca koye ɓikkoye mi yaha joni mi acca ndu suudu ɗe armoire je oui ça c'est le religieux qui te fatigue kono wona an jeyi ɗum poroto oɗum min maddo ta huɗu basal tu es pauvre wona an jeyi koy ceeme ɗi laawi ɗi wonɗa dogude mum fertiɓe ɗi laawi ɓe mayino ɗi laawi ɗi woni ɗon dogude mum ko cabbi porto ƴetti cabbi iwtiri mama soroɓe mum ɓay on yiɗa golle min gollinayi on haka wonnon ɗo min gara min tawa on ala laawol on remay laawol ngo juuɗe ɗum fertira
kono hakiri ha mamu ko jungo dolle yimɓe maayi terto ɗum on ñogo ñaga kon ndettoma kon ɗum henno heddani lette gaburu awa fokkitama terto on voyage anda ko woni ton anda yeeso ton no wayiri terto e ti golla sanga wuruɗa golli woni wuro ko woni hulɓi ko woni ɓuri hulɓinare c'est kada vraiment. Merci Mamadou Ouri Diallo Heriba, mon client de l'AV. Merci beaucoup. Hey, la mort là, c'est la libération. Avant la kayal to de kasha. Nyandono nyama no bugo itu dépense Erdogan docteur ya wadada Erdogan on yabali bi yabali gagné avant la wurde dum foma menen do me voilà ka. On va faire notre petit temps dans la paix et on va partir. Menen Allah ko gido. Jono sida fala dadugol ɗi kulol jiɗo fuu parce que ɗi fuu ka nder ɓernde ɗi jooɗoto yettu ɓernde ma nden ɓannande takko taguɗo fuu c'est la seule solution nde ɓernde ma nde ƴettuɗa ɓannunda e ko taga kon ko ɗum woni humagol humo e yumma mum humo e bemmo humo e musida humo e leydi humo e jawle humo e laamu humo e kawtal bayno hida humi e mabbe kono sertirta e mabbe c'est difficile humo e bibbe mu c'est ta jabu humagol si yehi a wartoto merci Diallo Youssouf. Every beginning has ending. Fuɗɗode ɓe no mari lannoɗo ça c'est Diallo Youssouf. Ablaye Diallo assalamu alaikum. Merci. Wallin ha ɓuuɓa a faala bugade yaw bugoɗa ka dagi iɗa faala ñamude tew yaw ñama si tawi soñjatama iɗa faala voyage de yaw voyage ko ɗum tummarɗa le temps présent ko ɗum koye kori a jeeya goɗɗum yo ala na orre goɗɗum kadi gollitira kange hombo foni fodotirde kange hombo woni folotira e hombo awa asi wa artude ɗo donc aray sa gaspillage yeɓa e gurdam maɗa o jooɗagol ko ara ko jelo luttani lan sa yalla tagima o windale dattema on ka ɓanduma weltanom wallahi ko ɗum wiyete Allah ko hakim c'est à dire omo wawno windude dattema on ka ɓanduma wana koye poti o ko yiyata ka pharmacie ji ka supermarché mi kay moƴƴinɗo koyɗo on no windi datte ka koye lannata awa reno e ɓane adama ko Allah on yurmeteɗo ay kanko Allah waɗali datte ma ka mo wawno tamponde ka tinde ma ɗon express jet mo no wadde ɗum so waɗno ɗum wurira honno a wata no wurude ɓay Allah waɗi o suuɗima ɗum ɗon modi weltana mo jokka ligne ma si sayi o hewti nettintake hawjantake si hewti sayi mum a yahay won ɗum landaki iɗa nawna iɗa nawi andi ko ɗum kadi kirdi ala ko jele danila bon anana woɓɓe ɗo no naɓa hoore maɓɓe hay santa on na wiide jan no yurmi ha ils vont aller chez des cons soi-disant marabout woyo duuɓi maɓɓe ɗin ɓeydo la ilaha illallah karam ko baatinijo yo ɓeydu duuɓi maɗe ɗum fo no woodi haalan jinnaji ɗin ɗon mina faala no a nani bana adama tawa ɗum no hulɓe mina faala wuurde duuɓi wuɗure duuɓi temedere capanɗe no est ce que mi ɓeydata seeɗa 200 ans ka mais an a miijitaki jogiiɗo duuɓi temedere ko honno woniri tu vois pas ça
mo duuɓi temedere ayi on ayi ko on ñamata ayi ka walato ayi on no wayi an toi tu réfléchis pas à ça hein ɓenna ya yawka a nawyata ya yawka golle ala inna a yahata akira golle ala koy ka aljanna a nawyata a gollata a facture ala bappa facture ala ton y a pas de facture eno ko bugiɗa ko donc il faut payer non eno ko ñamuɗa ko il faut payer non eno coura il faut payer musiɗal ngal taƴi kama ɗum ala ton heɓugol ɓiɓɓe ala ton ko ñande memoyɗon yawmal qiyama ɗi piiji ɗi won ɗon mantorde ga innon la ilaha illallah jaga ko sonja jawle e ɓiɓɓe e jawu e teddungal e laamu jagga na ko men miiji ko par ce que so ari ɗum garen way ware morkowal ɓaawo ma ɓe alano ɗum ɓen si ari no e ka duwan nawna selli ari o jogaaki sona jonjoy koyo watti haaji duwane man e an ari ɗa jogi remorkuje sappo ɗum ɗo ko ɓengure ɗum ɗo ko laamu ɗum ɗo ko jawdi ɗon awa yahi yiɗon e duwa non ɗa goɗɗo ari o jogaaki fu sona wongi mum makko ko pro konno aji duwane on haji douane e goɗɗo ari ka frontiére non a traversé des frontières wallahi douane jan koyo dar men tu on ɗum ɓurtere sona wonginki on a traversé ici des frontières mais no kirɗi ko hay immigration si ɓe yiima ɓe darete woni ha ɓe nayna ay tikoje ayna wayno ikkoje ittaka nda ɓe naadi ɗo yaw dara ko ittakoje no woodi woɓɓe si ɓe yiyama andu hey partez par là, descendez ici, kon won der ga. Mais c'est toujours comme ça. Kala ko moɓuɗa kadina ɗo ko a tegunde hunde nde andi si goɗɗo yehi ñawlagol ka banque ɓen addu tegunde garanti quoi. Donc kala ko moɓuɗa ko an woni garanti. A moɓi ɓengure a moɓi jawle min nano boni de ta yaw yetta haala han kam joro jarannoɗa min numa ko an woni tegunde nden lampu gerto. Donc aray ka lannode yewtere men ɗo ya natude hulugol basal par ce que sa huli basal a wiiray adna o fof a wonay miilaɗo ɗum mani ka ɓeyna natta banne sobala mene miilaɗo e wiirugol deƴata wonnata e ɓengu mum wonnata e ɓikku mum wonnata no wiira tum par ce que o wiyama basa ngal no ɓaawo joni noon hiɗa doggude konto nda yawde wiya mayde nden kasa en mayde na ko nunda doggude ko basal mon doggude le tampa e maɗɗo il faut partir basal innu komi ɗum tertoɗa haala tu vas toujours rester dans le besoin hay lanɗo mo wiyata mon ko lanɗo il est dans le besoin. C'est un pauvre mec ko basal mo ngal sirti no gasa ando ida washidi avec les billets de banque kanko il a des billets de banque mais imo washidi le temps wala temps. C'est un peu nam na shelli moto do yakala ka fala o le lambe mo ngor il peut aller où do yaltutu où il va aller. Ça c'est un pauvre ça. Oh joma jawdi mo yata bon avec les billets de banque mo jogi mais il n'a pas de temps. Il mo washidi le temps c'est de l'argent, il n'a pas ce temps. Ayina ona selli ka mi yaltay do mi luugo do mi yaado e ko dul des fois à pied nata e juurem joddo yimbe me nyalla yudde mi mom yaban. Et ça c'est de l'argent kanko mi wawi dum o marro mo won e mo wawi dum e mo suusi ila e o wadu tum kala ka o di balere o yi. Donc wallin
si a wallinaali biro ma warte ben ma warte ɗimmo maɓe warte bandiraɓe maɓe warte hara ɓe annda par ce que si ɓe yettidire ko ɓe ni wona beena wona oto wona hajju wona tere hontoɗa antoɗa a yejjiti a joganaki ɓe ɗum mo noddima wona beena innuma wonami beena wona hajju wonami hajju wona tere wonami tere kono ga gaccite sowni koy ko gon wonda haade hiɗa faala yaha yaw pooɗa ndiyam maɗa kala ko ɓuttinantama yiɗama naafi ɗum tagiraɗa lampu gerto naafi ɗum tagiraɗa ko tagiraɗa ko fiya wuuɗi donc ara ko honno noon gonadama gerata ara non ɗum ko ya yiltito e wonki makin wona mécanicien jo ɓandu ma ɗum hakkille maɗe moɗo yiltito saɗɗita ɗum no tunitoro miijohoy fuufa fuwoy yiya no ɓitti no fiidi lanna gonno waɗi ɓingure nde la famille me fatigue non so faalita na wiiɗa gayna na wi a itta e mone na wi goɗɗo wullata hey la solution ne sauve personne wota woni sauveur c'est pas ton travail c'est la responsabilité individuelle de chacun de se sauver ko golle goto kala ko ɗum wiyete fardo ayna sauve toi sauve ta vie ta sauve wuturu ta woni sauvowo goɗɗo si goɗɗo no yoolade c'est très simple ko ya lanndum ko honno way je peux t'assiste miɗa wawma wallitade komi wawi ko ɓoggol mi joggi miɗa wawi buganadema ngol so inni bugol ngol ta yaw ka nder ndiyam de lando hoore ma ko won ɗum hewtinimo ka nder ndiyam par ce que mo andi ko ndiyam ɗimmum ɗum mo andi o wata fubbade no sauve personne no gasara mo hato jini e yoolagol goy fiyo gite makko ɗen uddi to an a famade doka sayi mo hatto jini e yoolagol o yaha o yoolo few o yaha ka jurni wona porté disparu o rondoyo ñabbede probléme je kasoji si o artoyi voilà hakkille heɓike jon non wano affaire lekki en affaire coñcoy en so a heɓi golle opportunité je nokkure tu peux l'assister avec ça mais yalto wi ko je suis le sauveur papa solution mama solution accu ɗum waɗete o acca ko anduwa accude o acca kere wanda yarowɓere anda fiimowo drogu anda bugotoɗo tuuba ka harmi anda o anda no yurmine Allah no wima ya sansu goɗɗo kombo iɗa wawi sansude goɗɗo kere ɓay ko on hon ɗum d'accord nene goto joboti dina wota leydi awa ɗum ko moƴƴere donc ko fardo ayni ya yiltude wonki maki wona mécanicien ingénieur ɓandu ma ɗum naata an tigri ka nder gandima ndara gandal fuufa fuu miijoji fuufa fuu hoolareji fuufa fuu yaltina patta to pattu ɗum to jonnita wonki maki haqqe makki on ko ɗum non le nettoyage spirituel loota ha laaɓa kono wonanda ɗon ko an waɗi ka komi waɗi mais siɗa huli gite e noppi tawa e ɗon Allah sa hewti a wi Allah hari miɗa to ina hari komi lampe gerto komin daranino ɗum komi waɗa diabete nangiran no cancer nangiran tension mi waɗi accident miɗa suusi miɗa miijade
Allah inna nangane lan du do taw baske do naka wullite nangane lan nge nagge do taw na onon lange jahannama da shukkude ka adna wonda hira shukkude ka adna wonda nyo nya ay ko jibuda ko nga shukkuda yarata yaru hara ko jibuda ko jiba guddungo kadi melanza guddungo kadi e ko dum kadi wonda arda yara dum da ni jibude yaru hara anda ko ha honto duwano da jibude ko moƴƴi yaru meta inno walle la mo kala yo yaru seeda onon kadi yette seeda kala mo jettanale ma o moƴƴa o yidara sa jibi yaru hangada hande kadi ndeɗa jiiboya ɓayɗa ande ko an yarata anna yalte sofugol yimɓe yarnumo kala ko jiibi ko ndaron si adnan welata yarnumo kala ko jiibi ndara si leydi ndi welata fo welay net. Merci Fatou Baldé depuis la Belgique, merci beaucoup pour le soutien, merci Fadi Tamanat, merci à tout le monde. Ray hande yewtere men nde goɗonande meɗen salmina sponsor ɓe amen ɓe fo wontiranɓe en États-Unis. Merci Boubacar, monsieur Bam New York, monsieur Thierno Diallo, monsieur Ibrahim, merci wontiranɓe en France, monsieur Saliou, wontiranɓe en Hollande, Abdourahmane Pekos, mon vieux père, wontiranɓe en Belgique encore, Fatou Baldé, Madame Diallo Hassatou, à tout le monde. Wontiranɓe en Libéria, Sierra Leone, wontiranɓe en Suisse, Dimo, merci beaucoup pour le soutien. Dioum Baldé, merci pour le soutien. Voilà, haray hande ko ɗo wonde gattude meɗen weltani on fof meɗen salmina on. Haray vidéo jamen ɗin, ne prenez pas ça personnellement. C'est très important de yewtere. Don't take it personally. Wota jaɓu ƴettugol yewtereji nawna seddi ɗin ko min wi'a. Très dangereux. C'est une thérapie générale. A sanzata aduna. Tuma kala goɗɗo yewti sikkuɗa ko an wi'a. Tu peux pas changer. Ko bay anda ko yewtere nawna selli haali. Si tawi hino e hoorema, tu changes. Mais na an wi'a. Parce que si ko an wi, a wi tun ko an wi'a, tu vas pas changer. Tu vas pas changer. Tu vas détester nawna selli. Tu vas dire, ah, je mets que je suis à la bonne langue, étiquette, ah, ko khariji, ah, ko kefera, ah, ko shia, ah, no, oui, d'adna ko fedde. Kono wone fedde, je mène merenga spiritualité, sans frontières. Quand jogi kon étiquette, ah, na pullo, ah, na guinéen, ko an woni e ɗum. Menen men yaltino e ɗum neebi. Menen kamen heɓata ɗon, ko ɗon men woni, ka ɓutti ɗon. Donc, si la femme change de, don't take it personally. Non, c'est le andama. Mais même j'ai traversé l'enfer. Je ne me dis pour ceux qui sont dedans, comment s'en sortir. Net le faut que vous hitte de kahor lady do. Ko tayi to yite yetti ndiyam ari no hibbande yimbe be wonbe tombe fino be yaltira. Ko dum Allah landima. A tajiti al yatima yagal wallito al yatima be. Ila jogino saretiru hida puusa sa yisi fama wallito mo hineɗo ko a toñanoɗo hankin ko a sokaɗo yore toñe wallito wonaɓe toñe mais na o gurdan dapeji gurdan photocopie gurdan lampuguer andi ɗum ko toɓɓe tun toɓɓe ko kaari waggi kaari ɓuri marde kaari kaari hande ɗum ko non nafi ñande janggo tawi alaɗe ɓe innayi ko a huɗaɗo